Ko ya anndu. Mi geri huunde. Fii yo Jalikatu wallan mi hetta kaydi suudu moodi makko. Ironko. Han jooni? Mi naati juuɗe koyɗe jooni non. Saa'i mi hewtii ɗo ka jammi ɗo. Ko yo anndu. Tigi tigi on mi anndi ko a giɗo am ko laaɓi. Wallahi, wallahi. Miɗo anndani hoore am, a wallay lan. Miɗo anndani hoore am, faale ma ko faale am, faale am ko faale ma. Billahi. Ɗum ɗo lan waɗi pellet. Wallahi. Anndi. Jooni non, neene gooto am. Ittu ka bawkal ma. Walla la. Ɓatto moƴƴa. Ɓayo ngari so ɓuri so. Jooni a miiri jinno ma noppi. Ko en sownodir. Ko sownodir goonga ba. Ta goɗɗo nana. Ko ya walla. Acca 12. Gera gerte ɗin fof. A tun, a welta, miɗo anndi e siraaɓe am. Ko ɗin yon lanndi jooni, mi acci wona walla ñinndi on. Awa. On welta. Ko ya geru non, ka waɗi to, ko waɗi ɗon, kaydi suudu ndu, kaydi galle ɗen, kaydi teere on, on tigi. Walla lan, ɓaani o alaa hiide. Ndaara non, ndarirta non wo. Ko ɓisiti, ko ɓisiti wo. Ɓaa oti ɓisay moƴƴa. Fii galle, ma fii teere, fii mbuuɗi. Ko jogii fof. E fii baafa ngal kottude, mi anndaa ko woni ko baafa. Eh? Ko amo? Ayo, ɓay ke, fii lan bana ñiiri waɗi. Compte bancaire. Fop, a gere gerte ɗen fof, hara kaydiiji ɗin no ton. Mi anndaa ko e valise ko honto. Haray dow no suuɗi. Accee mi yewta huunde wootere. Ko ɗum ɗon naatini. Inne waɗi. Inne tun waɗi. Waɗi kaŋŋe. Ka. Waɗi bobo. Hey. Mi waɗanay ɗum ɗon haa on tigi welto ɗon si Allahu laat mi jaɓi. Eyo. Jalika, mi yiida e makko. Parce que mottono ko juunu. Mi yettike mo hammi ronki. Yo kedo hetta, o hetta ɗin kaydi yo alaa nanande. He. O alaa jaɓude. Waɗan Jalikatu ɗuma. Répète, kono ɗum innete. Répétition? Ee, ɗum. Ok. Fii yo faamu piiji ɗin no yaarata. Anndi ko boobooji. Dewgal ne ɓaali ko manni. Few no. Anndi. No aya mo tugoni annda. Ko juunujo. Awa. Waɗan mo répétition. Haa o annda hii ko ni e ni e ni. Fii no torompira moodi makko. Hey, neene. Neene. Ne wasi waɗi. Waɗi. Jalika, mi hollay mo ko woni joy saare yagal. Mi hollay mo ko honno gerata. Ƴetten ɗo suudu. Ayi ɗon. So waɗina ɗon mi waɗe ɗon boîte. Hara yon zo valo hara chicha. Yeron bière heɓon mbuuɗi sans problème hoto. Min mi heɓay, min mi naali goɗɗum. Min miɗo waawi wonde ko e fii ɗin piiji. Eyi, o son urti o longe. Sa o heɓay mbuuɗi haa ma jokke haaju mum. Fiyo mi yara seeɗa. Fiyo yar goɗɗum. Ella ala. Nani? Eyi, wayre waɗe ko hoore mum waɗi. Eyi. Kono woni neene an. Min miɗo waawi yarde beere, hara mi an, ay mi hinƴata. Ee? Jahɗo ko feeƴi. Oy fi. Alhamdulillah. A ñaami? Mi ñaami. A haari noon? Alhamdulillah. I jatu. Naam. Kira anndita laani ko mi haali ko. O, i tongo mi annditi. Haali sa hooli mi anndita. Ah. Hay fude fuy. Alhamdulillah. Ah, de pardon, tanti numéro ma on, alaa feƴƴude. Téléphone an on mi annda. Hari ko ɓeyngu an jogii. Kono anndi mo wondi ɗo e suka. Ka ma denɗiraawo makko. On ari alaa téléphone, o ƴetti téléphone an on, o inni yo luɓu on, ino, a, ɓay jooni. Téléphone ma on, o waɗi on ɗum? O itti piis an on min. O waɗi piis on ɗon ton, ɓay min a yii no woniri non. Sabu ɗum. No alaa ton. Jam tun. E, jato. Kono no anndi non ko mi woni moodi ma, ka ni woni ɓay woniri ni. E, kam non woni moodi an. Ka moodi an. Kono anndi, min ko an mi suɓii ɓeyngu taw ka. Jaaja ma ko golloowo ma. Ko wiɗa hawa taw ma ɗo ida haala ɗum. Min. Eh, noto mo. Kanko e cousinjo makko on ɓe yalti. Kanto non acci ɗo. Sa faalama noon ndiyam, kono geddata ɗum ɗo an tuwon ɗo. Jotto ɗo, ɓe mi ewno kala arɗo ɗo tawi mi wallan. Mi wonay ɗo wonde balɗe ɗiɗi ara mi lootaaki. Honno? Balɗe ɗiɗi. So yurmini lan o naɓan mi ka wurgo ɓanna ndiyam mi mema ɗon haa mi looto. O jaɓata. Ka lootantoore ma? Na fii no anndi, si a annday aduna on, ko ma hayloɗaa. Sa haylaaki, a haylay hoore. Awa min o yurmii lan, moƴƴa non. E innay nde Allah no okkora gorko moƴƴere, o heɓa aljanna kan kadi, ko ɓeyngu moƴƴo o heɓata. On ɓeyngu moƴƴo, ne'a ɓiɓɓe ɓen, needi Islam. Si ɗon feƴƴi, ɓeyngu ma no han ma teddinde, kono min ɓeyngu an ɗo, mi suusataa jooni wowlude. Ɗum no a suusataa haalde, ɓaale ko an jooɗi mo arti. Mo fiidi, ɓay ɗan ɗi woni ni, kanko o fiidi jooni. Ndaaraade, ko naw, ko sellunoɗaa kon fof. Ko nawɗaa ɗo kam, ɗum ɗuwa wonde ko fii mo on fof. Na fus, na fus. A faami? Eyo, ɓaan kadi na yelani hoore ma nawnaare. Goɗɗo yelataa ko hoore mum sika nde ɗo nawnaare. Billahi, gonga. Gite, e koyɗe, goɗɗo yelataa ko hoore mum ɗum. Sellu ka. Eyo, si na fiya woni rini hatta o dakkotaako ma. Ɓaa ko sellunoɗaa, hari ko wiiɗaa wo ko sago. Na fiya nawni wonirta. Awa, nani. Eyo. Nala toon. Alhamdulillah. Kono esiraaɓe am, biro mum en. Ɓe alaa noddude. Kono kamɓe kadi mi anndi ɓe kelɗi ha. Ɓe kelɗi fota non. Aduna on ko noon no metti sifaade. Anndataa giɗo ma e kañum haa huunde heɓa ma. Awa yii non. Ko ɗon anndata. Min ni? Anndi si yaari ni mi anndaa si on wallata Allah mi jomba ɗimmo. O walla lan ka suudu ga. Min si ɗa mari goreejo mo annduɗaa, waaway lan yurminde. Ay. Aw. Jooni ko mi faala, mi faala yurɗum seeɗa. Aw. Aw. Ko fii programme ko mi woni ɗa. Min ka hôtel ɗa? Ko mi woni ɗo. Ɗa anndi, a wiino yo coppi addanan mbuuɗi. O addi mbuuɗi ɗin. O yewtiino la? Jooni noon, mbuuɗi ɗin lanni. Mi faala iwgol ɗon. E Jatu, anndi sa iwi ɗon, mi hulɓini. O wolanino lan a anndi tawi felluɗo ma, kono yalta tan ɗon anndude a ari. O gayna kadi o waɗa ma ko ɓuri non. Haray min, mi heɓaali ko mi wi'a. Ɓay na suti, an walloowo lan on kadi, no suti on no wonirɗaa nii ni. Fodoore taw ɓennditiinde yoori. Mi anndii ɗum ɗon. Ndaara, anndi ko mi faala? Jiwo ɓeyɗo no ara ɗo ndaaro télé e jurol Jalika. Mi faala. Ya, ndaaru si tawi mo ton, si ko boobo on tun waali. Anndinaa lan. Ɓay ɓe aray ɓe wallina oo ɗoo, min mi wowliino. Yo ɓe accu wallingol mo ɗoo. Jooni mi sutaaki. Ko si miɗo sutii inni mi dankoto. Ayi, wallina min. Jonnan, mi waaway. Ko ngal ɗoo ɗoyngal, mi waaway. Jonnan tun leggal ngal. Ça va? Ça va. An a darde de goɗɗo 3 minutes. Haala ka fuɗɗiɗaa o innaa mo honno way? Nay min nu. A tigi andi ça va, ayi, la woni cool ka. Anndaa de si ça va. A noddan tun téléphone, tawi lan yaltini conci huppugol. Ko ɗo mi acciti conci ɗi min mi ari mi annda taw ko honɗum waɗi. Parce que a wayran noddude ko min e grand jam e acci huppodirgol ka. Ko mi noddirma, ko fii grand joma on. Fii ɓe yummiraaɓe ton, esiraaɓe makko. Yummiraaɓe? Yummiraaɓe honno? Esiraaɓe makko. Ɓe yummiraaɓe ɗo ɗo? Ɓeyngu makko, ɓen tigiri. Ko fii ɓen mi noddirma. He, min na yii ko ngalɗini lan e ɓe yummiraaɓe. Billahi wallahi. Yummiraaɓe no boni, no boni haa wii bono makko. Ko mi yiɗi ko yummiraaɓe, mi yiɗaa ɗum yummiraawo gooto. Jooni noon, ko bonki on ɗo yummiraaɓe waɗu ma tawta an ara, ça veut dire ko critiquaaɓe an o tan quoi. Ko fii ko ɓen kon waɗde Dumbuya. Ko fii ɗum walla mettude. Depuis o yani, depuis o yani, heɓi o accident ɗo. Ɓe alaa tefude fii o, ɓe alaa ƴeewude, ɓe alaa mokkorde hay ñaametee. Ɓiɗɗo maɓɓe on kam waka zaalika. O wuppantaa mo, hay o defi okkortaa o, o haajaaka, o tefaa o ƴeewa. Ay noon min ɓe yummiraaɓe haala ɗo fii mum. Sabu on grand jan ɗo, mi déplace tan mi yaha mi tawoya ɓe. He. Fii on mi déplace am to kadi ko ɓe woni waɗde ko moƴƴa. Habbo, min ko mi haalante. Wota yewtowa ɓe yummiraaɓe si ɗa nani nan. Gooto empêche tala. Anndi min ko mo mi jonnata respect, ko mérituɗo jonneede respect. Si mi tawi way hiɓe respect, ko ko mi anndi woni, ko ɗum mi won ma haalande, ko ko mi anndi. Min mi yawno mi yiide ɓe yummiraaɓe, lan anndi ko min seedi ɗo. Kadi si mi yehi ɓe waɗay lan goɗɗum. He. Ɓen ko ɓe fusi yeesan, ko si mi tawi way ɓe haani teddineede, mi teddina ɓe. S'il faut kadi, parce que na obligatoire, na ɓe bureau an, na ɓe baabe nga. Est-ce que tu vois? Habbo, ɓaala neɗɗo si holli no boni, ko ya hollu ɗa boni ɓuri mo. Min si ɓen no feeti, miɗo feeti hoore mi. Sa mi noddi ma fii ɗum, hilan anndi ko moni kon haalde. A faami ka? Accan ɓe wokkipugol ɗo kele, jiwo maɓɓe no jokkondi ɗo e gorko. Abbolan. Jooni ko noddiran ko ya haalna, min awa mi fanka hatta ɗon. Non, abbolan tun ko fii ɗum haaliranta. Jooni, yaw iya, yaw iya na hoore ma jooni. Ɗon hay sa haalan, min si mi wi ɗo, si ko hannde, si ko janngo, kono mi yahay ko yummiraaɓe ɓe. Awa, jooni yaw. Kamɓe ɓe waawi waɗde ɗo grand jonge pikadi moodi mi ñaama ɓiɗɗo ma. Alaa lan welde few. Et puis suka no ara ɗon, ko on ɓeyngu grand jon ɗon. Suka no ara ɗon. Ko on e jiwo maɓɓe on jokkondiri, on suka ko ɗon waalta, ko ɗon o soƴƴata, ko ɗon o hiirtotoo. Mi anndaa wo, mi anndaa wo. Kako ɓe supporti mo ɗon hoore ɗum ɗon. Yummiraaɓe ɓe nawyi, e ɗen bone ɗon. Han jooni, wo si tawi ko ɓe wonti, ɓe faala wattugol hoore maɓɓe jiwo mo 15 ans quoi. Min mi yawno ɗon alaa ko ɓe hakkili lan. Ɓe faalno lan hay piwde. Mi tawi mi mooɓu cliquer claquer. Ko suudu ga. Defal de to. Ay noon an ko problème ma on noon quoi. Leer nde goɗɗo ara ɗo wa defaali. Jooni min lan hodde o suudu. Ɓen noon kan, t'inquiète pour ça. Min mi yahay haa mi tawa ɓe mi haala. Min ɗo maapini lan nan. Min ɗo, min on ɗo mi déplace ko mi yaha mi tawa ɓe. Yaw ndaarana en. Fii Allah maapini lan few. Ɗum noon onon si tawi ko goonga ka, jooni ko mi gera. Si tawi ko goonga ka wullon haalugol, min mi yahay mi haalna ɓe goonga. Min mi haalni ɓe kono landi ko min seedi ɗo. Landi ko min seedi ɗon de. Ɓe feetago e o quartier ɓe accana. Min ɗo ɗum ɗo lanni lan maapi. Wallay mo goo oya luuɓi ka nder suudu. Mo goo oya luuɓi. Jooni noon ooti anndaa ko no geɗal. Ko ɓen le esiraaɓe makko ɗum ooti anndi. Ɓe waawata yewtudude ɗum. Wa, min jonnidira juuɗe min walla oya. Ari wo ko gorko. Wo ko gorko. A kadi. Kombo. Ko ito esiraaɓe an. Ƴale kadi. Ƴale kadi. Addu boobo an o. Ƴale kadi. Ƴale. Ndaara ɗo wi bunkiti. Ah, moodi. Yiɗata hay yewtutugol e o gorko hakkunde e Allah. Ko fii mi alaa fayda. Ene. Esiraaɓe. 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 Na en esiraaɓe hannde, na en esiraaɓe janngo, na en esiraaɓe faɓɓi janngo. Ɓanndiiru caganaga. Min si noddaama, haray ɗo waawi nootaade. Ɗii ɗoo haana hakkunde men. Fii Allah wotane, sinaano fii Allah ɓa tun, si innaama esiraaɓe ko esiraaɓe. Si mi lenke ton banto, haa maayon o yeggitata fii mum. Esiraaɓe. Eyo, jaa ko bandiyaagal waɗɗon hoore ɓiɗɗo an on. Jalika, ko yan. Anndita non on si nawni, on si nawni, boobo an on si nawni, ɓaa miɗo anndi, bandi ko bandi. Iwata ko bandi aduna on tay. Ɗon anndani hoore mon, si o boobo an nawni, si o nawni, ko seedoyten ko o yeggitata. Ko nun e bandiyaagal, cagayaagal waɗɗon e hoore ɓiɗɗo an on. Hi? Esiraaɓe. Jaka ko rewɓe yimɓe ɓen ko ɓen wonɗo manaade. Jaka ko ɗum jokkini on ɗo. On fempoto ɗo. Ɗo, ko ɗo won ton haa ñande may ɗon. Hara ɗo woni ɗo. Esiraaɓe. Esiraaɓe. Min na esiraaɓe. Awa, biro. Huunde fof si on yi'i waɗi ko Allah. Tagaaɗo non, si wowli han haari, si o wowli han haa haari, mi hoolaaki o ñaamay han o haara o wowla. Ko woni tun, siɗa faalaa anndude aduna on, siɗa faalaa waɗde, i annda yimɓe ɓen no woniri, accii piiji ɗin waylitoo seeɗa, junnitano ma seeɗa, ma junnita ɗi seeɗa. A annday yiwnooɓe no yiɗu ma, ma yiɓɓe ma, a annday. Yo, hannde na en siraaɓe. Na en e siraaɓe. Hanki feendo welno, mi yi'ay, mi seppay, mi jalay, mi adday maaro. On tuma, hari ko min. Hannde, hannde ka wonɗo. Kono noon ko ɓe wiyata kon fiyaake neneeɓe goo, no naada ɓiɓɓe goo, ko naadi ɓe woɓɓe. Fiyaake neneeɓe goo, ɗum haray no waywa sa wi'i wororde. Kono min, miɗo woɗi ɗin piiji. Miɗo woɗi ɗin piiji. Ene, oto boban on, ko ɗum mi lanti on. Na o jurtuɗo haalugol histoire géographique fenaande. Mi ƴettaali. Hannde mi fenay. O fenay fus. Ɗum mi lanti on. Jalika, o yaltini lan ɗo. Mi nani mo kanko e sukayɓe wola ɗo, o mo hinnila wo ko ɗenɗu makko. Mi wowli kadi ñande mo moni wo ko kelle makko. Kanko anndi. So campa e lan woni, goonga fenaande min mi annda. Ko kanko e Allah tun anndi. Min mi annda. Allah hara ko marɗo on jawdi to de. Yo. Allah hara ko marɗo on jawdi. Siraaji. Hay si ko marɗo jawdi, miɗo anndi Jalika min mo an ko jombaaɗo. Nani? Onon jombi ko? Min moodi makko. Wona on. Mi lanndi. Wona honno? Hiɗon anndani hoore mon. Bandiyaagal ko woni ɗo waɗde kon ko hoore makko. Minin si bonni. Jakaayi ɗon tolondiri yimɓe ɓen fof. Si o nawni, so Parce que ñande ko ɗo yoɗa fimoyɗa dorogu, moɓuɗa groupe ma, aɗo ñamuɗo ñindi fof. Hana le ko satti satti ɗo wo hay 100 francs a hokkata min ɗo coggu dépense. Ala na. Won ko Allah. Mi anda. Acci mi naata fi Allah. Min ne ala natude ɗo koy hande. Ala natude. Abi, a falan bebi ne ka ko nu fa Allah. Allahu akbar. Bebi na ba ko ɗum fa Allah. Mi ala dingi. Abi, jooni noon, ko mi faala ko mi beebine kaa, ko mi naati mi ñaama. Min ni, ko mi naati mi ñaama kaa. Diindi mi yangi mi defi ɗo, a ñaamaani. Parce que satta tan, satta hokka min ɗo 10 000 francs. Jokka ma fiyo nu. A fiyela woni? Kono mi woni gollande. Hay sina mene, mene ka ko mene, mene ka woni men yangana. Jokkata woni. Awa annama. Itin feƴƴa. Mi ala immaade. Piya. Billan beebinte gol. Piya, ko ɗum woni faala, ko ɗum wowtuɗa. Piya. Ko mbuuɗi fiyo nu. Ay système an woni a sonta e ɗo. A bo tun a sonta e ɗo. Ko mi woɗɗa, ko mi wonda haalande sonta e ɗo. A sonta e ɗo. Ɓay tun système an woni ko ɗo sontata. A bo tun. Feƴƴi, wawi yaade. Ta tun goɗɗo no wayi. Kono mi alama haalande fus. Na an goy. A faami na an. Kono a tawata ɗo goto sina an. A ñaama e jooni. Hambo, mi wona haalande. Ko ɗum mi na a ñaama e jooni. Mi alama ɗiɗi. Min a sonta e ɗo. Mi alama tutude. Acca sa, a sonta e ɗo min numa. Ko ɗum goy na jooɗi ɗo. Are ɗo awa jom baala. Are awa jom baala. Mi alama tutude piya. Miɗa sikkama inela. Acca ngol ɗon to. A sikkama. Fiya ɗum ani keɗo. Feƴƴi yaya. Mi yata. A sonta e ɗo, ɓay tungol on, a sonta e ɗo. Mi alama. Wonɗo, ɓay a fanɗina ɓoy. Heɓay ko ƴakkama han tuttay ma. Heɓay ko ƴakkama ko laawol han tuttay ma. La suti mi wala ma ɓen fof jom mama ka. Ɗum ko haaju ma no. Ɗum ko haaju ma no. Yimɓe déclare ɗo lan nafine. Ko déclare ɗe alama jokko. Drogue. Jokko kono nafuɗa. Jokka rewɓe, waɗa piiji. E pottiɗo yan fiyala. Pottoɗo ko mi defi kon donc ɗum wonda arde ɗum annduɗa. Yaari ko yan fiyala. Jokku yata fus. Fus ana faaɓe ɗo sina ñamugol dépense maɓɓe. Fus. A andi ko ɗo mi woni heɓide dépense. Heno fotɗa. Jo, comment mi ari? Jo, a mi o fiyalla. Anndi mi, anndi mi, mi laɓi ko ma ka. Billa walla talla, sa ga mena sila, bombo flex, so, anndi mi, anndi mi laɓi ko flow ma, peki, ko woni. Dano na la mangni. Ok, je vois. Ko galle goɗɗo laari bewirani, mantor Allah so galle bewmani. A sika ko galle bemma ni. An ko galle bemma, ko non na. A ɓeyna ɗum noon, bro. Bro, non, non, nda ɗum ko watta. Non, non, ay, ay. Nani nda ko mata la fila mun ni kala, wala nda. Ben, tesse, mi sa piti yo, mi waɗa ɗo tamputa, mi naade ga paquet, paquet trop. An ɓe fala ɗum ko hannde watten ɗum petit. Ɓe fala ko hannde watten ɗum. Paquet, paquet. C'est bon. Ko ɗum waɗi? Ani ko ɗum addi la? Lanndo la. Mi watta ma landa ko, parce que a dara respect quoi. Mi ada, on mbaɗa tama respect. Awa, mi ala ma landa. C'est le programme, même mo pas respect. Hein? Depuis quand mi nodde ta décroché tara? Depuis quand mi ala téléphone? Ko téléphone boni. A sikkude mi annda téléphone, a heɓino iPhone. A sikka mi nana fof, mi ala yiide kadi. A donc si faami ko peccum gomma ukkude, jarama ko reno ɗala. Merci. Peccum kum. Si mi tan peccum kum ko mi, a tande hoore annen ka. Non, non, écoute, écoute. Peccum kum wata ukkagol e paquet janni, nana juule ka tati an jiiba. Non, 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 non. Mi yiɗa ɗum quoi. Peccum kum, jama mi. Peccum kum, wawata ɓe. Hannde kadi ko. A puto mo wona kamɓe mo mi an gasse kon waɗi. Waɗi ma fe ma waɗi. Peccum kum o sa ko ara wonna ma haalaji. Mais min mi o mi ara mi wonna ma. Si peccum kum wuli ma wona ko haalaji ko on to. Min mi wulata ma wolangol. A faami ka? A wata mi boronaade ko tampi business ji ɗi fof. Acci dogugol. Fii, on fii ɗayata ko kele ma ɗo. Hi? Fii jono ɓalli ma ko tun. Ah, ala bine na kele. Non. Sa, jono ma ɓalli tude. Fermi ba mi kan ma ɗo, ko ɗum ukke nder ma. Oh, ɗo ma fermoto. Tawi ko kele am. A wata lami ko kele am. Vrai. Est-ce que a faami? Ouais, vrai. C'est comme ça, ça se passe. Vrai, ouais, wood. Ko ɗum ko hannde hewtan ma. Non, ko hannde hewtan ma. Ya, chéri am, ma bébé am, ma copine, ko ɗum waɗi? Chéri ma on. A wata on ko ɗum cool quoi. Min mi kele ma. Ko ɗum waɗi? Depuis quand waɗa yaade to tam? Depuis quand waɗa yaade to tam? Business ji acci dogugol. A ɓoroni kay peccum kum. Mi acci ma ida a décroché tana, ni mi woɗa mara iPhone. Fiiɗa woni ɓe marɓe jaw. Woni cool. Min mara nen mission ko mi géré nan. Sa woni hakkil, waɗu hakkil quoi. Min ko ɗum addi lan o. Woni cool mani je, ande nen ndiɗo wata ko abugol. Sa jaɓi, sa jaɓa non ko na apindire si wadde. An min ko a moni na lan quoi. Non, non, min ko mi wonda moni no quoi. Da wata mani goɗɗam. Non, c'est bon. Jaɓi mi Allah ma. Peccum ko wotere. A yoti shit. Ko ɗum tan mi faala. Shit lan ni. Ande ko peccum ko wotere a pewo maya. O, wotere a pewo maya. O yehi kan joni fini mo bonte. O ɗaani. Ay, ko peccum ko ɓen o finale ay. Mi yehi to mi o finale quoi. Ko boro noon. Ibrahima, ko hakko mi jonde bonte. Mais bro, ko addina no tigi tigi on mi yaha won kadi. A wata mi boronaade fiiɗa hikki kene keso ko wannituma. Joni ko gawonda ma. Kene keso, kene keso no nande tawi sukka. Kono wona kam fene. Min tigi na andi kene ko keso. A faami ka. A faami kene keso ko kiɗɗum. Jenttu su. Mais a faami. Heɓe on ko enen baba no. Su, asi sakkunama tata, fenani ma ne. Ouais. Hande fala yo fe, c'est bon, mais la war boka. Huuɗi. An ɗum a blague ne, a gase. Ni no na maɓɓe. Ya en blague ne. Ande to fala en blague. Hande sama ko Paris fande ya de blague. Mais ju. Fa, ju na ni to to ade no ga dugol be ma rouge. Huuɗi. Honto? Mawɗo ɗo gono ley ɗo. Ya jo. Ko ni tan mawɗo ɗo. Ya jo. Ko ngel na 19 aɗo le ɗon de tagol. Fotte ne mari tende. Mais yayi den petu ngu. Ala yiɗi. No warsude? Alhamdulillah. Ah. Jam ɗo dawa téléphone no waɗi ko shade. Allah ni golle seeɗa. Ok. Kono way to? Ah, ça va, alhamdulillah. Non. A wayri aɗo kan ɗo de, a yiyama. A yiyama. Ko mi waɗɗa gaño ni ni ko? Ah, way mi waɗano gaño ko tan on on ɗuuɗa ni ni, ko ɗum faamu kon. Ni ni tan on ɗuuɗa, yaltugo ko yaasi ko kara ham ni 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 tan ça va ka? Ça va, alhamdulillah. Hay fi buy. Miɗo e jam quand même. Ni ni a woni cool. Ni ni ɗo. Ni ni ɗo ni cool ni ni. Ɓe no ɓutti jom ni ni. Aha. Kono no way to? Alhamdulillah. Warsude? Ha, miɗo e jam. Awa. Kono heɓe ko feƴƴinira tan ka? Ah, tan tigi yawan Allah nan alhamdulillah. Buy on tigi no heɓude. Ɓuttuno waɗan ma ɗum. Parce que woɓɓe sa logi problème hare c'est trop. Hara na ndiyam manki ko courant, sina courant a famta o. Ɗon on sinano ko affaire innugol kamɓe ko lewru ndun maayi. Kono ɗon ɓen ɗon ala problème fus. Ɗon ko min ɗon nan cool. Haray dañi jam. Ok. No ayna kadi. Ayi, fus dérange ala ton. Ok, c'est bien. On no moƴƴi. Kono way? Jam ton. Ko jam ɗo mi yaltini. Min langari tew ko ɗum tawi mi ari en yiidu ɗo taw ɗo mi yiltitare ba ni ɓay tu woni. Ok. Ko mi ari en yewtu ɗo seeɗa ko wallitoto ɗon law non kadi fewjannon lam. Ndaara hakkille gooto, ɓaana gooto. Tawno kan han mi yewto on anndande mi ndaara. Son fewjanay lan seeɗa. Fulani. Goɗɗo wona hakkille. Hakkille goɗɗo. Awa, ella, on sikku na problème. Na problème few quand même, few. Min problème fus mi ala. Ɗum no woni problème ma o? Ko mi ari ko mum. Parce que ko fii ko mi woni ɗa. Donc anndi mbuuɗi no ñaamaade ɗon. Ije nene ko wonɗa o ma mbuuɗi ñaame. Ɗum mbuuɗi no ñaamaade ɗon moƴƴa noon tanti billahi. Ɓay ɗe balɗe ɗo ko tan coppi addanimmi mbuuɗi. Kono ɗin ɗon kadi woɗɗike. Ko mi faala, mi faala iwugol ɗon. Ko ɗum mi faala. Acci, acci ɗum. Mais problème on ko honto woni? Ko fii iwugol ɗon. Anndi hannde hannde.